Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, miijorɗe fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir tawno pulaagu. Goomu njuɓɓudi miijorɗe fulɓe winndere e gardagol Penda Dia mo Baabaaɓe e wallidiiɓe mum, Gooni Joon mo Juude Jaaɓi, Ɗahiru Sal mo Boyinnaaji, Ibrahima Ali Ka mo Kaatoote, Takko Saar debbo mo Kayhayɗi, Demba Wan mo Jowol, Amadou Kalidou Kan mo Wudduru, Abdoulaye Diallo mo Agnam Goɗo, ine tintina maanditaare miijorɗe fulɓe winndere, teddungal daasataake roondete, aadi o yettiima, ñalawma tawti banndum, tanti e sii, holno geɗe ɗe njaari. 3 colte hitaande 2025, ñalngu maanditaare nde. Tawi noon ndeen maanditaare rokka teddungal ko ɓe ngenndiyankooɓe tato, Alhuseyni Sow, gorko Maniima, Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe, Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. So tawii noon a naatii, a jiimii e ngal ɗoo natal pattamlamiwal juɓɓinaangal, maa yii goobuuji ceertuɗi eddaaji. Goobu boɗeejo dow ene waɗa binndol maanditaare jam. Goobu oolo dewɗo heen o winndaa heen ko miijorɗe fulɓe winndere. Goobu bulaajo o ko hollude duuɓi 7 miijorɗe fulɓe winndere. Njippinen ndaarɗi men les, cooynoɗen kadi goobuuji ɗi les. Ma en njii goobu bulaajo woni ɗoon ko Huseyni Sow, gorko mo Niima. Goobu oolo ko Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe. Goobu boɗeejo o ko Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴi e men. Yo joom jam, joom jamaanu, yo rokku en waɗde ko mbiinoɗen hawrude ndee ɗoo maanditaare. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal aaɓnde, ina hawri e 3 lewru colte e hitaande 2025, ndeen ko Allah e meeɗen.